watima ko jaba be welma ciutoda hata mi welnoma Fuladu TV me calmino me jetti non musibe dum non hande minen do commune mo Bonkonto mbiyen dum Sare Boseje non musibe ene gandi ene ngari do tawi do programme Samba Balde e Ramatoulaye Balde musibe machallah programme o démarri ko bo démarri ko jakarlo non musibe Fuladu TV dindo han ma wodat ko men gaddan non inshallah me balade men gaddade onon musidangal dindo bandirawo dindo jekke o dindo pare e mare bendo no musibe ma woda ko gokkude be keba ko be kali hono programme o yaari Aminata Touré tona yodi feewi be weltanama be duwane kadi be jarama be weltanima be buy sabna iwde Sare Boseje ya ha lenkeri nangoya to mare webani ko yidde tan wadi dum so tawno wona yidde on wawno nangude do kono bayro yi kam o yidi kam o jarama mi weltanima mum duwanimamo kadi yalla joƴƴimo e dewgal makko yalla hokkormo ɓuttu ɓerde sona golle moɗen nde no yooɗi no feewi on weltama ko duwante ɗon tan yalla nawru yeeso Allah ɓeyda golle ɗe min Ramata Balde programme o sina mi wawi wilde alhamdulillahi rabbil alamin saabu no falirno kam ni ko noon yawriri ha no falirno kam ni yawriri mi wi alhamdulillahi rabbil alamin e haaju o ko tokora am ko ɓiɗɗo am ko mi woni tokora makko ko ɓiɗɗo nene goro am miɗe welti e haaju e très bien miɗo yiɗi ha beele ngara argol tawrorede haaju o eyyi sina golle mon nde ɗi moƴƴi mi yawani famde ko ɗum waɗi sina golle mon nde ɗi moƴƴi vraiment golle mon nde ɗi moƴƴi minen beltani on yo Allah namran on yeeso noon kadi eyyi merci beaucoup jarama jarama Madame Balde, wona herso wona ho. Madame Balde, DJ may mo wax mom. Hande cay bare de fu dindo hande. Ma hal alhamdulillah
Kenda mao masau ado dano na daro kire la DJ acu dano ko aja desan madam balde gini masyaallah ku flow weji masyaallah aja Masyaallah, masyaallah madam Bat. Walau dia sebenarnya bawa nama Pareo kalau lukisan. Jadi dari bagi hotel sini pengamun Pareo, Pareo Anturata. Kalau tu lah kaidah benda. Bukan tak dia Pare.
Merci beaucoup mon frère, mon ami Didier. Quel est Punta, my
Maşallah, efendim. Wedi, maşallah. Neyse, madam Balde. Neyse, madam Balde. Voilà, on a une délégation, pareil, on va nous faire un Johnny. Et Johnny. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup.
So that
Voilà, autant c'est du don de Wigata, places ma béni nati ne begadis.
Thank you.